Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeyoɓe koɓe ayaw habrirde Piindi TV on ñagama duwaw to mbawɗon wonde eno mbawɗon wonirde on mbiyama so tawi ko jaam Allah e cellal kisal wone moon musidɓe tedduɓe no gowɗon dañirde ene wayno Laana Yontabe ka duñi no gowɗen wirude Laana kange ka oƴe kalis jonnuka Yontabe leñolam en calmini to e lobbuli jeeɗiɗi nder Fouta ummorade ɓundu Kumba Bannandu Bou Malik Sy Daoud Boucar ha yettanema lowre lombinde walla mbiyen Mama Damgue Leymunna genare daade gelode nokku hebi damba galo demba mbatu damba hebi ferilami hebiyabe galo ferilami galayabe mbatu ferilami mbatunabe genarat be Allah yidi tanirabe bintaram boyi ha toto ferlo asi boyli e jolofe ngerendi musube fulbe fullabe jam be meeda kadi yatirde tiagal hay saha goto nde wonon en kewiide mayde nene yeso kono gatti nene tiagal yaadu wadi kono rutade ala Laana Yontabe ka duñi ka nawri kadi gote Yontabe leñolam nde wonnon en bi enen goppara ha wendu hora ngasene mum woyndu mantere neddo ho ko giley gurnam makko worbe susbe sasbe jambareebe andube ene dari ene kadi Cheikh hendi leñolam ndari kadi ngoni meselle ene ñoota Cheikh hendi leñolam ndari kadi nawde leñol pulaagu partout e nder monde he no hande no Daouda Moussa en no Harouna Moussa en badi wadde ayale kabrirde ayare jiwude nde gonda yimbe fo ne mbawi yiden partout jiye pulaagu e fannu mum jiye pular kadi e mbadi mum jiye pular e culture mum dum non c'est à saluer en calmini mawdo gallo Daouda Moussa Dia en calmini kadi on Abou Samba Diop lelwal pinal mo gonduda il n'est plus à présenter e nder rendu pular Laana Yontabe duñi hande yaadude Amadou Koume gorko mo jaaba mo gonduda o wona kodo e nder galle he mo gonduda kadi pular wattamo présenter nde wonnon ko suko so laabi juudo nyamde mawbe cuhlel ñeño jaadude jamanu ciaganengel cegeneji kange kadi ni nyamde Yontabe nde wonnon yimbe be burdirta duube burdirato haggilaji non aburaka duubi aburaka ona haggille nde wonnon yimbe ndendar ko jamanu ndendar kadi ko yonta an non ade nde yimbe foronta gorko mo jaaba min bismi Mamadou e ayaw habrirde Piindi TV galle ma wona kodo galle ma kadi mo bismirda en tant que émission mais ma bismiraka en tant que présentation eden jaade Yontabe leñol goto nde wonnon pular ni heewi wiide ko tawado wolde laaba jenko so tawi en ngewi DJ du non ma haggilaji kewbe pam taw en badani suspense holto jogorden faade alhamdulillah rabbil alamin avant keden jah walla eden kolla bandirabe holmo jogor wonde hol jogordo jolde kaado Laana kange kawje kalis ko ken DJ du salmina rende pular bandirabe musibe te dube hedi berandabe ngurnam bandirabe fulbe yebowen e ayaw habrude Piindi TV mi salmini moni kala do woni kala do woniri kala e be wondi kala salminama do salminte welto weyto do en yetti Bachirou jom yurmede humtudinde to bangi aduna yurmede hertinde wonande julbe ton to watan laakara kanko tagi dendangal binde asamanuji e leydele o tagi jongu jidgol endam e korsa o muydum e der men kanko woni mo ngongata ngofjata ko mo pitali e arjigaji ngone tamande mum njulene Bajo uray siyankobe timmodan babe jol makka mo yimbe jinneji tagra sababu mum pagoden manoje jetode fewde nene baba njuroden halifabe diine e halifabe bangi dowrugol ne tawno kala ne yida hoore on buuron hoore on do benagi tigi en calmini hettiyankobe radio ngo e yebiyankobe tele o ne tawno Piindi ko Piindi leñol ngol Piindi non eden gandi ko kanyum ha joni ummoto don ha joni tigirigi do ne wullo he ene mawna ha daña daña jibinoje e nder odon tuma rendo ngo hutoro Piindi non eden gandi woni koy layde haadi woni koy layde non enen kala jaggen hen juude men paamen wonde dum do ko arani men ko woni arani men non en jaggat ne tawno kala ko jaggiraka ne fotiri heberake fodde ne tawno fodde rokirake tetra fodde so wana gandudo fodde wada fodde ne fotiri fodde ni ha timma hande non ko plateau ñeñaagu ne tawno gorko lobbo nato e der dundu labotodo ko fotato wonde wowru walla labo ko fotato wonde unugal walla labo tigirigi ko fotato wonde Laana sahana yimbe be tigirigi ha joni don bieten yeri mayen mo yarani debele mo bacca balamaaje ngari mayo tanum jaltabe tikalaade kay mo dunyani julka awjani joli ko jom haygoy dogo so tawi be ciusi mayo go ko on dokki be ciusal ne handirte ni hana dum non be hanno do en calmini non o mo gananda hoore ma woni baddo sababu ha bawden yiyede woni kawmen Daoudou Dia non calminirte ngadi kawmen Harouna Dia calminan Abou Samba Diop
calminan liggotoɓe ɗo hen e radio ɓe kala ne tawno mo limti juumo sene en fiyama ko ɓurti umo so jinama tumane kewni wiide kala kasi salminima ndeysan ɓe mbiya ko tawaɗo wolde laaɓa jangu kadi mbiyen mo yettani sababu on wawa montude jomiraɗo sikki Allah DJ du firi facciri halni en kadi bon voilà holto jogoɗon faade walla mbiyen en nani kongude ciwaɗi ciggaɗi gummiɗe huno oɗo ñeño mabo sa wayni bettata yimɓe nde won noon pular ni weeɓi sondugoñoro alhamdulillah rabbil alamin laano yontaɓe duñi hande deuxième numéro ɗo e nder Piindi TV nde won noon hanki hareji Tidiane Elimane Sambour Barka wonno ko pular yo yiye pular yo nane pular kadi yo hokke fodde hande o noon Daoudou Moussa Diane keɓi polgu walla guenri ndeɗon ayo habrirde pe woni Piindi TV musidɓe tedduɓe hande laano yontaɓe duñi jolni goto e yontaɓe goto jontaɗo ɓi jontaɗo gando ɓi gando goto dariɗo sasi ne hanki mamako e dow caygal Gadiaba Diala taltalɗe jungo nanongo ñamugo no wone kurus ñamugo no wone taltalɗi ndimagu nguɗon sefe on yara bangyo bangal mamako e nguɗon ndimagu laasi ki ko fuɗaki en yara bangyo bang gawal ala e jungo kono kay ko huno hewgo salatul fatiha nabi musidɓe tedduɓe paami ma en nat jonjonen mbi jolfe ngerendi kono naten Louga naten Fuutotoro sabu mo huftini so mamma ko jiidi Fuutotoro on woni hol yon laano yontaɓe hande jolni ko Cheikh Oumar al Bachir gorko mo mamel walla nawtama to Louga on woni moƴƴo Thierno Bachir khalifa tedduɗo yo Allah ɓoynumo e jeese men amin ya rabbil alamin DJ du an ka almudo to makko ñeño to makko cirlodiɗo to makko kaldiɗo to makko donc noon pular ni wiya hade wutte fondede jullare ya taw jomum tawa ko hol gondo Cheikh Oumar al Bachir Muntaga en caddi towgal gasi kadi so tawi Allah itti e mongo mum mawnini neɗɗo sa wi o mawnani sa renay ko an lesnata ndeysan kadi so Allah mawninima e lesdi o ɓeydoto ko mawninde on gasi sa haali ɓiɗɗo pullo ɗon gadortoɗen ndeysan a haali gando ɓi gando tanum gando e nder oɗon tuma woni Thierno Cheikh Bachirou Mountaga ɗa ha Cheikh Oumar al Foutiou kanko kewmiɗo dokkaɗo kolaɗo kormaɗo afa bamum tokara mamum jeeɗo jibinande rotti sotiri ɗum almudagal ha jokku ɓiɗɗo fuutanke o rutti tigirigui ha joni o indira tokara makko o jikki jikkuji ɗi tokara makko jikkino tigirigui jeeɗiɗi ɗi foof nana e makko woni Cheikh Oumar al Foutiou tal nden wonno ko pied tette pelle keftene arɗo yanata arandi barma bubel wombaɓe wumba ha fulɓe kette sanga tigirigui ne neɗɗo wiyete yo naat diine l'islam e nder oɗon tuma so naati eɗen gandi kayrun so tawi salima e nder oɗon tuma ɓe jogui stratégie mo ɓe mbaɗata ndene konuji Cheikh Oumar ndeysaan ɓe mbima jab diine o sa salima ɓe belnama ɓe mbima jab diine o sa salima ɓe mbima aha wonko wone diine ko wona hippide deftere ene waajo ha ɓe mbadda e ma garmi ngara ɓe polma e gantuma ɓe ngara ɓe tetta tigirigui ha joni nokkuma ɗo gonnoɗa ɓe piima ɓe dahma walla sino ɓe mbarma ne tawno eɗen gandi diine l'islam koko ɓooyi haɓanede gila dawa dawi ɗum noon so tawi tigirigui ɗum nden ko ɗum wonno kono joni konuji ene gooti konuji ɗi gandanɗa hoore ma ala ko darini so wona diine l'islam ɓen ɓe gandanɗa hoore ma ko jogornoɓe yoolade e pine janane jogori yoolade e ɗemɗe janane jogori yoolade e diineji janane ko ɗum woni ko konuji ari yoltude ngam sukaɓe ɓe ganda koye men ngam sukaɓe ɓe tigirigui ganda diine o ko ɗum woni ko Thierno Cheikh Oumar Bachirou Mountaga ɗa ha Cheikh Oumar al Foutiou dokkaɗo kolaɗo kormaɗo afa bamum tokara mamum woni darde mum tigui santal on noon so tawi en kaalimo alay sago en kaalat la jeunesse so tawi en kaalimo alay sago kaalen mawɓe men ɓe so tawi en kaalimo alay sago kaalen tigirigui sernaɓe men ɓe so tawi en kaalimo alay sago kaalen pulagu ne tawno ko ɗum woni nehande mum yummare ko ɗum woni nehande mum babare ko ɗum woni puɗɗiɗi tigirigui min heewi widemo ceernam ko joom ngari ceernam ko gendi yanke ceernam ko joom gandal ceernam ko dokko rokkete duwaw ha parak rokkuma tigirigui kopparejo wima ya wat pass ononi Thierno Cheikh Bachirou Mountaga ɗa ha Cheikh Oumar al Foutiou tal musidɓe tedduɓe en nde won noon en mbin ɗum nane hade wutte fondede jullare yataw jomum tawa
ko tawaɗo wolde laaɓa ñangu sagande piyami donc ummade o haali ɗo hanki neɗɗo no jikko jeeɗiɗo o arti ɗiɗon kunuji nde wonno hanki nde yimɓe kaɓayde nden hay goto wawi yadir caggal so gorko sappinimo worɓe ɓe jaɓani ko gueɗe ɗiɗi tawn ko walla ɓe kolaki mo taw ko ganda walla ɓe kolaki mo donc noon on so haalima fuur fo jab nde wonno no hollu o woni tikka deftere on ɗo alluje abdoul maria moram omo hewno wiide ABCD so ɓuuri basini tan gal ko bawa jaɓani a haali joni ceerno ma ko joom ngari le marabout au teint clair ceerno ma ko gando le marabout pédagogue nde won noon hande mo yaade jamanu holko woni yadude jamanu avant keɗe ngare ngal ɗa namdal dj dow ma endute gongal woni holngal relation ma e an e ceerno Cheikh Oumar Bachir le bienfaiteur oumarien non ɓe mbiyata mo allah akbar ko noon kadi tiri ɓen ɓe gandanɗa hoore ma woni étudiant ji ɗi journaliste uji ɗi animateur uji ɗi hay mogiyankoɓe ɓe moni kala ne yiiɗi yiidemo e yiɗi jokkodirde makko ngam no wayni ceerno cheikh ko neɗɗo mo ɓooymi yidde ko adi mboɗo yiyamo emin mbira jahran comme no mbirnema jahran ɗo ɗi ne tawno tagi mi yidde mo kadi ko ɓeydi tengtinde ɗum ko jokkol gala Cheikh Oumar ɓeydi tengtinde ɗum ko jiɗɗo pulago batorɗo pulago kala ɗo pulago noddima omo heɓi omo heebi omo hebli omo yiɗi pulago ha tigi rigui ene jarinimo wasde hen fitandu makko kanko ceerno Cheikh fibre patriotique woni gendiyankagal ngal kadi so haali a nanat sa nani a naftorto te sa naftorima tigi rigui ha jalɗi wodat ɓe nafti noon tuba ho mbi éloquent élégant jokko aɗa faami gueɗe Koume Allah waɗi noon mboɗo jokkodiri e musidɗo biyeteɗo gelongal baro gelongal baro a wawa haalde ceerno Cheikh tawa haalani ɗum ne tawno ceerno Cheikh heeɓimo ko gila mo yaare 12 ans on noon ko jinnaɗo ma mbiyata te ceerno Cheikh jaggirimo ko jinnaɗo mum ko jinnaɗo makko ɗum woni ko jaggirimo te kanko o jaggiri ceerno Cheikh ko jinnaɗo makko te kala ko ceerno Cheikh yiiɗi gila subaka a hiire kanko mo doga hen min ɓooyino haaldude haala ceerno Cheikh o wiyami DJ mi wiyamo nam o wi vraiment ceerno Cheikh ene wela te ene weltini on an e waɓe ne mani e ko mbaɗɗa ton ko ngam yidde on pulago ɗum ne selle ɓerdam te ne selle ɓernde ceerno Cheikh ene selle ɓernde makko kanko gelongal Allah waɗi e nder dente men kaalirɗe men WhatsApp e mboɗo woni e nder dental mboɗo wondi hen e waaji goto ene wiye giɗɗo leñol ko artiste jimo en même temps aussi kañumne ene dilla e gendiyankagal Allah waɗi min jokkodiri min jaggodiri o wi kam DJ mbiyomi nam o wi tinno wat feere jiya ceerno Cheikh ne tawno jaɓɓal ngal jaɓɓugal ngal waaɓe ne mani ko ɓen ceerno Cheikh sohli mbimomi kala ne hunde kala ne foda ko nde woni ne laatoto so Allah wi kun ɗum ala ko neɗɗo wawi hen koko laatoto tan kun Allah waɗi ɓe jeehi tourné ji fewde Fouta ɓe garti eɓe mbaɗa ga hen tourné ji ga hen e Dakar kanko ceerno Cheikh ɓe mbaɗi tourné ñande collecture tourné ji mabɓe ɗi ɓe mbaɗata ni ɗum wonno ko achec na waɗani sara police ɗo nden noon woni kanko giɗɗo leñol o wi kam ar taw mboɗo joguino réunion association am titonde leñol fulɓe mbimomi réunion o so paari inchallah mami ar réunion o paari noddumomi o wi kam ha e mina ɗo min cuwata ummade ɗo taw ngarmi jettimi nde ne jiimi oɗo mbinaw ne jiimi ɓeɗo yimɓe e ngal ɗo dental sukaɓe tokosɓe heccuɓe e nder oɗon tuma eywa jonde nde ne wayi yodde ni taw kadi wona fulɓe tan jonde nde ne wayi yodde ni e mawɓe ɓe gandanɗa hoore ma ha joni ko hellifaɓe yiɓɓe diine l'islam yiɓɓe Cheikh Oumar ne catiri oɗo gorko ni hunde nde yooɗimi sanne gandal mboɗo seeka yimɓe ɓe ha guite amen labdi nayyi kanko ceerno Cheikh Bachirou Mountaga aɗa ha Cheikh Oumar Foutiyou ta jobbadama e Selman Siré sama dabale mutar jiidirmi e giɗo leñol ari jaɓɓi kam bismi kam jooɗimi mboɗo ne berlimi yiteram nde jiimi ko animateur uji
ne berlimi yiteram de jimi ko mogiyankoɓe ne berlimi yiteram de jimi tigri ko nalankoɓe ne berlimi yiteram de jimi ko gendiyankoɓe ne berlimi yiteram de jimi ko les intellectuels étudiants ji ngoni toon Allah akbar hunde de haymi sanne toutes les couleurs ene rendo fulɓe rendinde ko wayni hen jokku ɓeɗo ɓe gandanɗa hoore ma wiyeteɓe ko kañumen jogui pinal ngal ko kañumen pindinta jangguinta kirjinta rendinde ɗumen ha jaɓanma wona hunde wemde ɗum ko dokke Allah ɓernam de hecciɗi sanne jooɗimi min calmodiri e nder oɗon tuma ha to saɗi haaɗi o wi waji ɓe gadde micro ɓe gaddi micro ɓe totimi o wi kam haal so tawi animateur addama e nder dingiral diine wiyamo wonde yo haal mboɗo sikki ganuma naati kono noon so tawi ka ɓi pullo aɗa wottori pulago aɗa yiɗi Cheikh Oumar ɓiɗɗo pullo kala ne foti yiɗde Cheikh Oumar koddare may seliman siré samba de mbali moutar ɓutolatale joom hoore mondoroɗaki bandu ñaamo e kurus nane taltali saɗi guiɗo futuro juɗo feña o mbiyata samba jangguita dadiɓe no wi kam haalde haqqillam ara e yar e Cheikh Oumar e nder ɗon tumane tawno ko haala mum haalatano ɗon tara ɗon noon jaggumi micro o kalmi rendo ngo heɓi fartange e ko kalami ko mboɗa haalami gaynani o wi waajo yaawi kala gonɗo ɗo hen yo ar rokkamo kalis ndeysan on kikiɗe beeƴɗi on kikiɗe poosam heewi kalis sanne Allah akbar on kikiɗe so tawi tigi rigui haade mboɗo joguino probléme luwas on kikiɗe kam probléme luwas waɗɗiri mom on kikiɗe so tawi mboɗo joguino probléme courant on kikiɗe probléme courant waɗɗiri mom oɗon kikiɗe so tawi wonde hakkillam ene wonno e Fouta gam neldude toon oɗon kikiɗe ene wayno ɗiɗon probléme aji kam mbaɗɗitima mi ha laaɓi can nden woni noon jokkodiral amen jaggodiral amen ne hunde nde pari nde woodi wiiɓe no yehi nde haw jooɗi eɓe jooɗi ɓe kirto ko haala mo haalanno ndeysan Allah waɗi noon jiɗodiral ngal laati jokkodiral ngal laati pulaagu ngu tigi rigui woni ɗon e yidde pulaagu ngu woni ɗon kono noon wonko kalɗa nani c'est très important ceerno Cheikh wona almuɓe fulɓe tan jogui wona almuɓe fulɓe tan jogui omo jogui almuɓe ɓe gandanɗa hoorema taw koye leƴƴi goɗɗi ɗi gandanɗa hoorema gona fulɓe sa yeddi ɗum ɗon sa yeehi galle mabɓe sa yeehi ma taw toon leñol foof ndeysan te goto fof sa ari a tawi ɗum tigi rigui ha joni jolfo e pullo ene gondi walla séréer o e pullo ene gondi a andata ni hol goɗɗo hen ngolɗo leñol hol goɗɗo hen ngolɗo leñol ne tawno ɓe kollirani ɓe kolliri tan ko almudagal ngal ndeysan c'est très important Didier Dou haali nde won noon il n'y a pas de lumière que la sagesse nde won noon ala lumière ɓurɗo wawde wadde éclaircir monde d'une personne ha ɓuura gandal woni savoir parce que sa firi woni kelme e nder français Philéine Sophia l'amour de la sagesse neɗɗo so yeehi ɗaɓɓoyde ngal ɗon gandal nde won noon Socrate gando philosophie o on wiya la maïotique socratique l'art d'accoucher les esprits mbaɗa ko ɗon gendi hakkille wi ko temedere ndeni leñol dondiɗo defte temedere e jilliɗo ɗeɗele temedere e joom duuɓi temedere kono noon ɓeeɗo ɗiɗo temedere fof ɗiɗiɗi ko hen gotal ari dow woni gandal ne tawno jangde ko famɗo suura heewa lammina kadi eɗen gandi gandal ko kañum arata tawa winde watta ɗon états uji humam binnagal so ari tawi tigi rigui états uji watta ɗum ko winde jokku musidɓe fulɓe nani nde won noon kalko humpuno on walla kalko jindono e andude Cheikh Oumar Al Bachir gorko mo jaaba maabo joom konngol ciiwaɗi ciggaɗi ma andi noon nde won noon saɗa haala ko ganduɗa saɗa waɗa ko ganduɗa jasjastinde ala hen aɗa woye mabɓe hankino Alpha Ousmane Gallo Séguel maabo wano e nder konuji mabɓe nde won noon ɓe mbima so wolde dawi a toɓɓi ñeño tan ka hul Didier Dou eɗen garta hande nde ganduɗa fulɓe fof ne mbasoroma saabu ñeñago moderne ma hanki kolli ɗi koɗi eɗen jaaha e référence uji woni Demba Hammed Sile amannalla warsugo bulal gorko mo ndendori kaƴel toɓarega jeenga yeno ɗoje guuro ɗoje bindaɗe arsugaji e sukaɓe jamme fof birti gumboɗo kono jamma ndendori wirti ko bombe sagatani Seydou Tall en calmini bara e guisen kamɓe fof nde won noon haaɓe batti haqqille e ko mbatten ko ñañago hannde woni modernement kadi yaade jaman a haali Cheikh Oumar dans toutes les couleurs woni mogiyankoɓe nalankoɓe rendinde fof nde won noon on wonno mission mama ko hanki ummade hoore fonde ha natanma e guure Fouta ha yaltama damga toro boose e ngenar heebiyaɓe halayɓe fof rendino wi ko gaare jehen
Fouta fof non alle holare alle yidde makko dofti moy de don e bore ha gonda pol godi woni alpha Oumar Thierno bayla en tafsir Hamad Kouren gonda ho ardo ali jirelen fof ndewe makko ha gonda pol go hebi nde wonnon Cheikh Oumar ko basordo neddo arti to har mum gede jeedidi Fouta fo rendini hanki hande Cheikh Oumar rendini konuji di non e boore laano Yontabe ne jaa hen so wiyama laano Yontabe tan ko jontaado jolna jon non ada yida entre parenthèse kolla yimbe hol façon couleraji konuji di don konuji di gandanɗa hoorema e Thierno Cheikh ha joni tafi e nder windare nde en mbiyata tan e nder Sénégal ndeysan ne tawno konu diaspora ene woodi konuji nana France konuji nana États-Unis konuji nana Suisse et ainsi de suite ndeysan Afrique haalaka e nder oɗon tuma wadde noon mo limi ɓeeɗo eɗen gandi ko ɗanniyonkoɓe men goni toon a accata Afrique konuji ɗiɗon noon ala ko woni darnde maɓɓe so wona daroɗen cembinen ko gonɗen ko pulago woni pulago ngu dadoɗen sukaɓe men mbasa yoolade mbasa yoolede mbasa wasede ndeysan musidɓe fulɓe on nani ɗum woni darde konuji ɗi ndeysan kadi konuji ɗi kadi mami haalande gueɗel gotel non seulement wonko ɓuuri weldem hen social gonɗo hen o te ceerno ne tawno so waɗi o yiiɗa haale kono ceerno ko neɗɗo social ndeysan solidaire ɓe o waɗanta e nder ndiɗo duniyaru ɓe hay goto wawa ɗum limti ɓe o jaktata tigui rigui e nder nduɗo duniyaru he hay goto wawa ɗum limti te kala ko umminɗa ceerno nannata en jonggum woni ceerno Cheikh Bachirou Mountaga ha Cheikh Oumar tal joom lugo mo alda e namdal joom alwar mo alda e namdal on nani musidɓe fulɓe o woni DJ Dou walla mbiyamo Amadou Koume gorko mo jaaba mabo mo gonduɗa leñol pulaar en kalin ɗum nani kono kaltat ɗum joni par ce que la répétition elle est pédagogique DJ Dou joom tiitonde DJ Dou mo leñol pulaar wasirto sa nani inde ma sikko neɗɗal nde won noon waɗata neɗɗo o neɗɗal ko gandal ngal hoore nde noon heewi del alhamdulillah rabbil alamin nde won noon leñol pulaar fayani hulani sabu ne jogui hono monen leñol pulaar fayani sabu yi hono monen décorage elen mbi ñeñago gajar kono dimo wattar ɗum gonga nde won noon hanki mamani yaadine mabɓe hande kadi aɗan ɗofta Cheikh Oumar wadde wat ko tawɗa bonnatama DJ Dou e tiitonde aɗa wawi artanden bandiraɓe nde won noon bon ko leñol fulɓe daranɗa sabu jingere fulɓe nde an addi participation ma DJ Dou o e tiitonde e leñol fulɓe ɗon saaha mbaynorɗen bandiraɓe hade mi ardo toon seeɗa mboɗo yiɗi erade bandiraɓe fulɓe yoɓe gara ɓe tawto konuji ceerno Cheikh Bachirou Mountaga ha Cheikh Oumar Foutiyou ne tawno aduna hande mo gonɗen o gonɗen koye 21e siècle il faut yimɓe ɓe paama ɗum ɗon hande so tawi a ɓurama gandal so tawi a ɓurama tigui rigui humpito faam ko less gonɗa kadi reeni leñol ko ɓiɓɓe leñol ɗum eɗen gandi ɗum ɗon ɗon gendi hankille wi neɗɗo ko leñol o wi so tawi neɗɗo woni leñol terɗe laato kinɗe so terɗe laatima kinɗe gaddinaji ɗi gona ɗaɗi so gaddinaji goni ɗaɗi ɗemgal wona ƴiƴam so tawi ɗemgal ngal selli neɗɗo o sella o sembo o dado langgam yoltude hujjaji bandiko en so tawi ɗemgal ngal ñawi ɓandu ñola ne tawno ɗemgal ñawat ɓandu ñola so ɗemgal ñawi ɓandu ñoli joom jotto e batte sa jottima e batte est ce que aɗa wawi wadde batte saka leñol ma ɗamino e ma batte eɗen gandi ɗum ɗon sawdu haala wadde noon ko ɗum tagui mi wiide noon aɗa andi mi haalaniɗo mo hanki mbimami yimɓe ko nayo yulfiti yulani yulfitani yulfitani kasi yulfiti woni jangguɗo pinɗo yulfiti yulani woni pinɗo taw janggani yulfitani woni jangguɗo mo finani mo yulani yulfitani woni mo janggani finani musidɓe tedduɓe so tawi en goppidimo hen 1 heure de temps wawa yonden nde won noon ko sawdu haala musidɓe fulɓe en beltonomo kadi ko joom tiitonde nde won noon fannuji kala omo darini leñol ngol omo darini ɗum DJ Dou ko wayno Mamoussa en ni so jiiɗi hebde tiitonde holno mbaɗa tiitonde noon ko marque mo gandanɗa hoorema woni mo ɓornimi ɗo ho a yi ɗum kadi aussi machallah ko gueɗal ngal fulɓe jeeyi ɗum eɗen gandi ko gueɗal ngal fulɓe jeeyi ko enen foof ndendi ɗum hannde voilà yo bandiraɓe ɓe gar kadi ɓe gara ɓe tawta ɗum ne tawno mo tawti tigui rigui ha joni tawtuɗo ko foti tawtude ko mboɗo sikki ko hoore mum tawti
ɗum noon ko erango fewde mabɓe kala noon jiɗɗo no wawi rewde am min walla rewe ma an e hoore ma voilà an noon kam ne tawno an tan sa ɓornimo ɗum ko marketing ne haadirti hen ɗum tagui noon tigui rigui ha jonde garatmi nde mi wonnimo préparé pour yide andandema andene ko hen jeeɗani haadirti hen machallah kono noon eɗen jiiɗi ɓornude Piindi TV fof no fotirno voilà ɗum ɗo ko an jeeyi voilà noon mon frère jarama weltanimama ha woni weltanima DJ Dou e oɗo décoration mo waɗanen laano yontaɓe arno yewtidon ko Moussa amnata bayla booli Abdoul Harouna walla mbiyama Moussa Mamadou Koudi Babali Bohar Malik nawtama toto gerle belel nebam gerle sebbe yalalɓe saɗen majji ɗemman kelele walla gaga e Sinthiou Garba Dara Wuro Koli yeeɓiyankoɓe laano yontaɓe wonno ko Moussa Nia wonnude DJ Dou Amadou Koume gorko mo jaaba mabo joom konguɗi ciggaɗi ciwaɗi konngol ma mbaynigu min calmini on eyi bandiraɓe konngol mbaynigu ko jiɗodiren jaggodiren jokkodiren guittodiren kumpa mbadden juuɗe fandu mbawen yoltude hujjaji leñol ngol ne tawno leñol so ala sagataɓe yarletiɓe ala alɗuɓe wakkiliɓe ala janggoɓe sirguiniɓe ngol leñol ngol mayre kongol yewtiɓe joytiɗo jeeya debbo mum jeeya ɓiyum jeeya hoore mum ne tawno joytiɗo ko ɗaminiɗo te ɗaminiɗo mayre koye damal galle penowo ɗum noon liggoɗen mbasen tiggade kadi jangginen ne tawno aduna hande o so tawi a janggani a ala koppareje sa renaki tan goto foof ƴettat ɓoggol waɗa ɗum e dande ma ene dasirmani hadirni anna yo gueno waɗan aduna o fof jam waɗana kinɗe ɗe e leƴƴi ɗi fof jam kono yo leñol fulɓe ɓuur leƴƴi ɗi fof ne tawno yiɗande hoore mum wona e añande bandum tigui ndeysan haala makko ne weeli haala makko kadi ene yuɓɓi haala makko kadi ene waɗi reta e ndeysan c'est parce que il est très éloquent musidɓe tedduɓe ko ɗo min kaddere mon e laano yontaɓe ha saaha goɗɗo so Allah haaji so woodi ko ngakkiɗo walla ko fewanɗo yooɗani on paame koye amen ko neɗɗo woni mo timmani so woodi ko yooɗi hen paame ko ɗum ɗaɓɓerno so woodi ko yooɗi hen kadi paame koye jomiraɗo subhanahu wa taala so woodi ko yooɗi hen kadi paame ko kaletnoɗo ɓuuri ɗum yodde nde wonnoon Cheikh Oumar kañum diidi Fouta arno yewtide moon ko gorko mo gerle belel nabam min calmini on yo Allah hokku en yiide saaha goɗɗo on jarama